Kabarume e Sénégal Bassir Diomaye Faye horejo leydi ndin ardike hande e golleji mawninirɗi e duuɓi temedere Abdoulaye Wade o nantini o manti e muñal e jebbilare o yeeso jokkiɗo sa ande o ɗaɓɓayno laamu on heɗoto ɗo joni e kanko Bassir Diomaye Faye Guinée Bissau Domingos Simoes Pereira horejo e fedde e politique PAIGC hewtinama hande suudu ñaawirdu e konunkoɓe Bissau o lundiɗo laamu no tuumira tawede eɓɓore e samminere laamu hunde nde kanko tigi o yeddi yahay ka leyɗe aduna yankoje mi andino wondema nder e Proche Orient o ngal nanodira dartininga hare ko duumi hakkude ɗe leyɗele e teddinaka hande konu Israel jokkitike waɗugo ɗe piyanɗe maɓɓe e dow Liban Tehran andi fadde ɗe pihanɗe hino jokkitiɓe sifata famondira ko ɗum woni toɓɓe mawɗe ɗe bisimilla mo Feminio bismillah mon kayre fi fulfulde udditiren kabaru men o hande Sénégal me andina wonde Bassir Diomaye Faye horejo leydi ndin ardike fuɗɗago golleji mawninirɗi heɓugo duuɓi temedere o horejo e kiɗɗo Abdoulaye Wade o andini e mum o mawnini e muñal e ngal e kanko o horejo o jogino fi e faalede ardagol leydi ndi heɗoɗen ɗo Bassir Diomaye Faye e fandu haala kanko Fadima Sy. La lenteur passe pour une faute, l'attente pour une défaite. Gonden koye jamanu mo ganduɗa lelde ina yiye ko aybe fadde ko foolede kolodiral ko tinnare gurdam président Abdoulaye Wade ina hollita ko lundi ɗum tigi laabi nayyi omo dabba lefol laamu leydi ndi laabi nayyi omo foolede polde nayyi potnode bugnude neɗɗo walla bugnude ɗum e mettere ha o dacca walla o hutoro doole kono Wade waɗirani noon o wayli den folde nayyi o watti ɗum doole fof e salade yimɓe maaya beele o heɓa laamu hono no wirtuno ni kala sahade o ñakki e suggoji o fewlittuno landa makko o rutto kadi koye hitande ujunnaji ɗiɗi caggal duuɓi 26 muñal pulngu ari e makko. Après 26 longues années d'une obstination que rien n'avait entamée, que la victoire est enfin venue.